Hande musidɓe tedduɓe eɗen jokki golle noon seɗen binda jimmi ko yo en paam sa yiɗi windude hunde bindol ma ha sella ala e sago bindira e teere e deƴre mbasa heñade e ko bindata ko. Sa heñima tan a dañat joɓɓi ɗi dañƴa. Wadde noon ay joni sen jiɗi windude joni hoore. Won wiyoɓe ko hoyre windete, hoyre e kadi ni windete kadi hoore. Min kam ɓurmi yiyade ko wiyoɓe hoore kadi ko ɗum ɗon ɓuri labde to bangam min. E ko wana ɗum ko joni horde e horde. Ay ɗum joni ina seri. So mi wi joni horde ay ko nammi ko hor ina wondi e walla ina ɓeydi e mum de wadde ɗum rokka en horde. Wadde sen mbi horde ay olkol ngal durtine taw mbiyan ko hoo ay so mi wi hoo ay hor ɓeydumi hen alkulal de rokkami ɗum rokkami horde e geɗe baɗe noon. Joni kadi sen jiɗi windude goɗɗum e goɗɗum ko noon tan ɗum yarata. Ko alkule ɗe so ɗe ndenti ɗe dokkuma kijjanɗe ɗe ndenta dokkuma kelme ɗe ndenta dokkuma konguɗi ɗi ndenta dokkuma haalande walla windande e geɗe baɗe noon. Joni noon ay somi yiɗi windude goonga ay nammi ko alkule o ɗiɗi goonga hunu kam fooɗi goo ina wondi e nga. Joni noon wadde goonga ina wondi e nga ɗum rokka en goonga ay koni ɗum yaari.